en bismimo ɗo bitere Mouhammadine Nourou Ly mo ganduɗa ko goto e gollidoɓe on ɗon jagorɗo ministre maître Moussa Bocar Thiam kanko woni chargé de mission muɗum toon to ngal ɗon jagorgal kanko ari gam notade ɗo noddago meɗen o labɓitina bandiraɓe gonka jagorɗo o e nden haalirde witende Walf TV dugdannoɓe ko ɓen kadi dutti ñaagui yo diftine par ce que ñaagui yo diftine ko assemblée nationale plus particulièrement groupe parlementaire mo PDS liberté démocratie et changement donc ko ɓen naagui yo diftine ene jewata ko waɗa ko hol mana muɗum mais kamɓe mbaɗani noon ko kanko tan e journaliste mo ko ɗi daari télé mabɓe ɓe kaala ko weeli ɓe ɓe kaali hen konnguɗi ɗi ganduɗa ɗi hayso neɗɗo wona wondani e Macky Sall lawol andani makko politique kono kam aɗa andi kam ko président de la république sénégal wonko président wiyatake ministre o ene jogui droit so tawi o diwi lawol fawtudoma e lawol ɓe avertissement walla so tawi o ɓurtini ɗum avertissement e kewi widemo joni kayit ma hoore mbuɗo heɓta